bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV to gonɗon eno gonirɗon e dunde baba Adama he on calminama on juurama on ñaganama Allah e jaam e kisal e nden ka Allah nde wonata e mon caggal salminde juurade ko yettude Allah e julde e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kono kadi e yettude jinnaɓe men e duwanade ɗumen kadi e kala e saaha en jettigeno nde hokki en kadi fartange e arde fuccodirde e bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV e nde ɗo yewtere famen pamminen caggal ɗum ko bismade on e nde yewtere men nde gowɗen wadde e kala yontere tawi aset fof tawi eɗen fuccodira hen e bandiraɓe ɓe mbi noon aadi bil aadi salade aadi bil firtude aadi aadi men kadi yonti saabi en gari kadi en gardi e bandiraɓe men worɓe ɓe gowɗen ardude e kala e saaha ngam yewtande bandiraɓe kadi toɓɓe ɗe ganduɗa kadi ko toɓɓe mantiniɗe e nde ɗo yontere toɓɓe kadi dippaɗe no feewi e actualité leydi Sénégal ɗumne enen labudda enen garen dippen hen tawa tigui koye ɗemgal meɗen kono kadi bandiraɓe fulɓe ɓe kañumen kadi mbawa hen hebde ko ganduɗa ko kañum tigui woni beelamma kono kadi ko naati hen e haqqillaji mumen eɗen gondi hono no gowɗen ni e kala e saaha e banimen gorko El Hadja Ba Sarr gorko mbo tulde dimat wondude e Amadou Moussa Anne gorko mbo Hammadi Hunare worɓe fulɓe ɓe ganduɗa hankadi hay goto watta ɗumen présenté e ngoɗo Ayaw ɗum noon no gowɗen ni wadde tan hande kadi en gardi e toɓɓe men toɓɓe kadi ɗe ganduɗa machallah ma en dikku hen no mbirɗen ni ko adi foof eɗen gandi sikki ala hande hakkillaji foof nani keedi e ngal kuccodiral e jandiyankoɓe ngal hoorejo leydi ndi foti wadde hande hono président Bassirou Diomaye Faye ɗum ko hande jamma wonata so hawri welede Allah toon to galle lamorgo to tawi maw huccodir hen e ɓe jandiyankoɓe ganduɗa koɓe leydi Sénégal ngam wawde kadi rikkude no feewi e ɗeɗo balɗe temedere ɗe ganduɗa ɓenni e nder laamu mabɓe ko fawti hen ko ma en ngar e toɓɓere men wonde nde ganduɗa kañumne so tawi ko gonga haaluji mum keewi e nder leydi ndi e ɗiɗo dumunnaji tengte nde ɗo yontere woni holɗum woni pooɗi duure mo ganduɗa koko teska hakkude laamu ndu e ɓen yeeyoɓe e dow laabi so tawi en kaali tubankore wona déguerpissement no ɓe mbira ɗum ɗum ɗo noon woni ko addi haaluji kono kadi addi pooɗi duure ha caɗele keɓama hen kono kadi maslahaji kadi nani kuccana wona ɗum ma en kaale alhaali goɗɗo ko ganduɗa ɗum kam ko dunde Afrique no woruno woni alhaali ɓen ɓe ganduɗa kamen goni leyɗele Sahel so tawi en mbi noon eɗen mbawi wiide ko leydi Burkina Faso Mali wondude Niger kañumen yaltude ɗumen e CEDEAO kono kadi wadde ɗumen tamande wotere mbaɗi AES ɗum noon kadi ma en dippu hen no hanniri ni ko refti hen ko toɓɓere men wattindinde wonata ko alhaali on debbajo mo ganduɗa ko Awa Cissé wiyete toon to Kafountine wara e nder suudu muɗum e nder galle mum tawi kadi ko warno mo ganduɗa ko hamnigo ɓeydi noon kadi ɓeydude tombode ɓen dañɓe caɗele toon e on diwan kono kadi e nden ŋakkere nden ko ɗum ɗo wonata toɓɓe men bandiraɓe hade men en arde hen e ɓurɗe moƴƴi ɗi calmodiren e ɓe ɓe garduɗen El Hadja Ba Sarr ko adi fof ko an hoccodirten El Hadja mi wimami salmini mi salmitima sohna Halima mi calmini aussi dendagal yeeɓiyankoɓe men kamɓe kala tin mbawi wonde nder dundu babaɗo mum ko ñagade Allah subhanahu wa taala rek yo rokku en fartañ kala ko wawi yewtede émission wawa famide kono El Hadja Ba Sarr gorko mo tulde dimat kona ɗum ko Amadou Moussa Anne gorko mo Hammadi Hunare a salminama salmitimama Halimata Dia debbo mo jaara e jammule hande ɓaɗa fuɗɗaki ɓaɗa toñani ardani provocation minne mi jabtata ko provocation an ko an haala provocation ɗum ko hayim hen ko an waɗata provoqué kadi ala mi waɗani ñanden mbiɗa wondene komi a waɗani provoqué te ko an fuɗɗi sa ruttima e konngudima ma andu ko an fuɗɗi fof e wade noon fof e wade noon gonɗen koye hitande hesere to banggue hitande julɓe eɗen mbiya bandiraɓe julmo wuuri e ononne kadi aussi e plateau julmo wuuri e lewru harandu oɗon jarlo oɗon jaafo ko ɗum haɗimi toñde ma hande annaɗa yarlaɗiyamo min aɗa ko haɗimi toñde ma hande nandata koye janoɗo makka walla poɗɗo yaade walla ɗum El Hadja wiiri nani ni peut être gonɗa koye heblanade yaade funnaki yaade funnaki mataw koye aɗa andi El Hadja kañum déjà ha joyi
mbiyami tan ko amin ne way taw ko coyniɗo kono kam mi umma himmakka kadi mi fayan toon so Allah elas kam machallah annen Allah no way jaha enen fof amin ya rabbi jegen bele Allah no wayla no mbaɗani ɗum noon bandiraɓe en kuccanto joni o toɓɓe meɗen no mbiruɗen ni tan toɓɓere men adande woni ko yoyti ngal ɗo kuccodiral président Bassirou Diomaye Faye e jayndiyankoɓe ɗum ko hande wonata e kabaru mo keɓɗen ko sanga 21h so tawi ala ko wayli hen ɗum ɗo noon woni ko fada no fewi Elage Abbas Sarr hande o haqqillaji fof nana keedi e ngal ɗo kuccodiral e jayndiyankoɓe président Bassirou Diomaye Faye tawi won jayɗe tan ɗe o cuɓi e leydi ndi ɗe ganduɗa ko ɗen tigo huccodirta wonata ko namne e jaabuwuji hakkunde makko e ɓen jayndiyankoɓe an en tant que journaliste holko ɗaminiɗa e nde ɗo jonde hande walla holko woni hen ɓuri wonde miijo ma an so tawino ko sabu ma ina foti rippede hen eyyi ko noon Halima a jarama ko adi fof quand même ko en fait enen poti wawde weltade par ce que joɗande ken tonno e balɗe temedere e gardingol laamu gara kadi joɗɗa mbiyama huccit e jayndiyankoɓe ƴeewa peut être est ce que gollumɗa walla ko puɗɗa ko kam vraiment gollanade leydi ndi holɗo tolni e holko mbaɗɗa walla holka waɗani walla hol caɗele tawɗa e leydi ndi ɗe ganduɗa hono vraiment ɗum ɗon ɗumi ko ɗum ko yiyande moƴƴere kono en ma waɗ caɗele seeɗa caɗele ɗe woni comme par exemple hande tawama kamɓe kanko régime kesso nde ɓe ngari nde e laamu won podoje kewɗe podno hade maɓe yettade e laamu bon ɗen ɗon podeje vraiment hay so tawi wonko puɗɗi memde hen ko heddi ko kam ma ɓuuri hewde no fewi ɗum waɗi mbiɗa jogui kulhuli wonde so renaki ene wawi o daña toon namde ɗe gandanɗa hoore ma ɗe ene wawi taw ene wawi addanamo jangde caɗele par ce que réponse muɗum si kan so tawi ma wawa wonde ronko jabade par ce que so tawi comparé mi rokka exemple tan exemple winoɓe e wonde minen somin jettima tan ko ni ko walla taw ƴetten goɗɗo o woni comme par exemple winoɓe e wonde minen somin gaari laamu ngu tan a faami ko adi fof poste nominatif uji ɗomin mbaɗa ɗi wonata ko appel à la candidature ayi donc so tawi comme par exemple ɗum ɗon laataki eɓe gaddi goɗɗum au contraire so tawi o namdam ɗo mi anda hol réponse moftirata donc ma won réponse uji ɗi ganduɗa hoore ma ɗi vraiment ma ɗes jibde no fewi kono kañum fof e wade noon kam hunde moƴƴere surtout par ce que yimɓe ene poti andude kam e nder balɗe temedere ɗe holko waɗa e holko daña yimɓe ne poti andude holko waɗa e holko daña Amadou Moussa hande 100 jours lebbi tati e balɗe hoorejo leydi ndi eko jooɗi e hoore laamu ngu ɗum ɗon noon eɗen cikki hankkadi wonti tan ko aadi kala jooɗiɗo ina heɓa état de grâce oɗo état de grâce mum so tawi ɗiɗo balɗe temedere so timmi tan woni fof hankkadi wonto hakkille mum yahata woni fof kadi hankkadi ɗamawuji gonnoɗi ɗon eko nandi hen fof hankkadi wonata koye ƴeewede waɗede bilan eko nandi hen an hande kuccodiral o Bassirou Diomaye Faye eɓe jayndiyankoɓe holko ɗaminiɗa ina foti haalede toon walla kanko e hoore makko hol réaction mo ɗaminiɗa wonde mo hollu ɗum ɓe jayndiyankoɓe mbeɗa ɗamini ko adi fof réaction chef de l'état mbaɗaɗo bien préparé to banggue kuccam mum e jayndiyankoɓe communication sabu eɗen gandi wonno yimɓe puɗɗorino nde o fuɗɗi nde wonno wano ɗum kadi aussi mataw ko noon tan fonno yarude sabu garɗo ko kesso meɗani voilà meɗani wadde wone gueɗe walla gerde wone gueɗe banggue état donc eɗen paami kam ko chef de l'état mbaɗaɗo bien préparé to banggue communication jiiten ɗum sabu service comme to banggue galle lamorgo to eɗen ɗamini liggima hen ɗiɗo lebbi tati par ce que sa ƴeewi jalte chef de l'état ɗi foof ɗe waɗɗo nder leydi ndi caggal leydi ndi fof sa ƴeewi jalte makko ɗe kala jaltal ne serti e ngal to banggue ƴettugol makko konnguɗi tout récemment ko toon to CEDEAO wonno sa ƴeewi ko haali ko tan a faami wonde hen hankkadine ko chef d'état ɓenduɗo to banggue sudde konngol fewde rendo sabu ɗum ko ɗum caɗele wonno e dumunaji jawtuɗi donc mboɗan ko cikkumi kam hande ma yimɓeɓe nan vraiment ma paam aussi ko chef d'état mbaɗaɗo bien préparé to banggue communication ɗum ko hen gueɗel gonguel ngel ko panmi hen ko heewani sabu ko ari pouvoir ko balɗe temedere hanki aljuma 11 lewru ndu waɗi balɗe temedere pile ko chef de l'état e gouvernement muɗum ngari puɗɗi golle donc noon so tawi ƴeewi ko balɗe temedere ɗe ganduɗa ɗe wonko waɗa kono wona kini wulle sabu eɗen gandi balɗe temedere famɗini laamu no fotirno heddi noon wonko waɗa par ce que no mbinomin heccanke plateau te radio mbimi wondene c'est vrai wonko waɗa hayso tawi ko ɗum continuité sabu laamu wonno ngu ɗo ngu
o waɗi hen ha fuɗɗi gasde jonon kamɓe ko ɓe gahidi tan ko jokkidde ko ɓurmi ko fadde eno feewi yo waɗo oral makko mo jogori wadde ko alhaali production de pétrole holno ɗum jogori fuɗɗorede ko adi fof par ce que ñande sappo e lewru ndu mbi jeeygu ngu fuɗɗoto e so tawi fuɗɗama reseɗo woni gartam ɗam holno natirta holno Sénégal naɓɓe keɓirta hen gartam mboɗo ɗamini aussi recouvrement on ɗon état mo woni e wadde o saabu eɗen gandi kamɓe ɓe daɗi law wonnongo ɗo ngu seeɗa to banggue recouvrement woni koɓe keeɓi ko yencinde e ɗi lebbi tati e balɗe sappo ɓuri laamu addinongo ɗo ngu e manam e gonɗon tolno ɗum kadi mboɗani maw artu hen maw artu kadi aussi ala hay déguerpissement kalteɗo mboɗen ɗum ma en garoy hen mboɗo ɗamini maw arte ɗeɗo toɓɓe ɗe ganduɗa ko toɓɓe mawɗe e kono ko ɗum tradition mo ganduɗa so tawi wona républicaine mais ko aada no mbiɗa ni ene gasa o waɗa réussir ene gasa aussi o waɗa échec mais ɓurmi sikkude ko réussir o ɓurata baɗade saabu hande o Sénégal naɓe no mbimi ni sa ƴeewi ko suɓima ko électorat cuɓiɗomo majorité o ma ɓuur heɗade et puis kadi ma ɓuur famde kono to banggue communication hen sahaji so waɗi fayi tan ene wawi jibinano probléme aussi chef de l' état jibinandemo caɗele kanko hoorejo leydi ndi président Bassirou Diomaye Faye joɗademo hande o huccodirde e ɓen jayndiyankoɓe ɓe ɓiɓɓe leydi Sénégal en tout cas wasata peut être bilan makko kanko kam o feññino ɗum hen no fewi saabu eɗen gandi sikki ala won ha hande ko ganduɗa ɓiɓɓe leydi ndi nana jiiɗi ɗum hebde walla coyninoma ɗum ha hande kay keɓani no élage wiri joni ni noɓe sikkirno ni peut être arde tan ɗon e ɗon mbiya ya wat foof ɗum ɗon kadi ɓe jii haaɓe ƴii ɓe gandi wawa wonde kono noon kadi wonko ganduɗa wonko ɓe puɗɗi wadde so tawi en duttima caggal ko wayno ɗiɗo cogguli ɗi ganduɗa to banggue guura ko wayno ciment en e ko nandi hen ɗum foof woni taabal ngal ganduɗa ɓe puɗɗima ɗum wadde kanko e laamu makko kona ɗum payeten koye toɓɓere men ɗimmere noon woni ko memɗa joni ko Amadou Moussa Anne on déguerpissement mo ganduɗa fuɗɗama ɗo e leydi men guila e ɗiyeto duwulnaji haalaluji kewɗi ni jaltino hen kono hande o eɗen mbawi wiide hunde ɓuuri woɗɗoyde saabu ela so tawi en ƴeewi hakkude ɓen dadiɓe e ɓe ganduɗa ɓe ko kañumen goni yeeyoɓe ɓe toon to Dakar Plateau waɗi caɗele mawɗe ha ni ɗeɗo balɗe fof ɗum woni ko ɓuuri haalede ha on maire mo Dakar Plateau en jii ayawoji kabrirɗe kewɗe kono kadi e kalirɗe hani e jayndeji ɗi en jii o heewi hen no fewi sababude ɗen caɗele bannoɗe ha woodi gañiɓe hakkude mabɓe ɓen elas holno jiiruɗa ka ɗon gonka eyyi ko noon Halima aɗa andi laamu ngu koko quelque part wonɗeɓe ɗesi jumde seeɗa c' est à dire jumre nde woni ene wawno wonde par ce que hande kala Sénégal naaji ene pour min jaggimi kene yaadi e yo déguerpissement waɗ manam yo laaɓi ɗi jaccini kono en fonno wawde wadde façon no gandanɗa hoore ma so ɗum waɗanoma ɓuranno ɗuminde malgré noon won peut être jomumen mbaɗanoma avisé kono ɗum sénégalais enen en wona ko jikku mo ganduɗa hoore ma hande enen guuri ɗum a faami ko jikku mo ganduɗa hoore ma o a yiyat hande comme par exemple a yaltat galle ma damal galle ma kawra e debbo ene rondi kene tolno e valeur hedde 5000 francs en yiiɗi nawde ɗum wooda ko dañi hen taw so werti ɗon tan en wawi ma wooda ko dañi hen nawta galle dañi ko wuurdi donc aɗa yii gueɗe baɗe noon ha heewi donc jomumen sa haɗi ɗumen wertunde tan sa ɓurantinade wonko guittuɗa ganduɗa hoore ma wonko bonnanta ɗumen ko heewi par ce que hen guuri mais noon en ɗesi muusiri ko jomumen ngala banggue goɗɗo to ganduɗa mbaɗama toon casier ha gasi a faami ɗum puɗɗo wiyede wonno gummoɗe jeehe toon walla kadi dokke des mesures d' accompagnement ɗe ganduɗa hoore ma ɗi so tottanoma ɗum en wawi peut être so jeehi ɗo pour wawde yaade fof ma mbaw kadi continue commerce mumen no hannirta ni ɗum ɗon fof e wadde noon en jii waɗi haalullaji par ce que en jii ɗo hoore jagorɗo ɗo yalti nde o ari ha to gandanɗa hoore ma ɗo to Colobane mais konguiɗo yaltini ɗi en ɗesi bom lulndade gonka mabɓe par ce que mi wawa faami gona premier ministre ngara ha jettoɗa mbiya e wonde min ɗum ɗo mi tinani te ko président e hoore mum noddimi wi kam e wonde tinani ɗum ɗo yo waɗ donc waɗi ɗum ko peut être ko ministre de l' intérieur e gandanɗa hoore ma ko kañumen goni mairie ɗi alors o yejjiti mairie ko démembrement de l' état susa wadde ganduɗa won certaine mesure aji susa ƴettude ɗum
tawi wona état taw wona laamu ɓe kaldi kadi on jogiiɗo konngol maɓɓe kadi wonno haaliri ko wonde no yimɓe ɓe mbaɗiri interprété haala makkaani wona noon non mais haala kanko ko haali ko haal aɗani sindu bom ko bindunooɗo yimɓe ko jun mais kanko ko micro makko kanko wi yimɓe e wonde min ɗum ɗo wona mahamnele mam o wi que ɗum ɗo président noddimo wiimo tinani kanko ne o tinani ɗum kay wona ɗum kay so yeddi ɗum mata jomumen welani yedde par ce que ndo winde noon haw gasni a faami yimɓe dañi ko haawi ɗumen e ko metti ɗumen par ce que holno ɗum ɗon amirto décision wonde certaines décision ngaji ƴetti tan kay conseil des ministres te conseil des ministres kanko omo jeeya artoon par ce que caggal hooreji leydi tan ko kanko ɗumen donc mi wawa famde a faami circulaire yalta yimɓe fof jii circulaire jaltuɗo wonde yo c'est vrai ndo circulaire yalta nde rek jomumen no ponno wawde ummade mais mi haalnimam circonstance uji gonaɗi manam neɗɗo omo wone ganduɗa hoore ma caɗele ɗe ganduɗa hoore ma ɗe omo ala ɗo jogui jorto ala ɗo jogui yakar so arema tottama so haalnima gaybinama mais o jogui tan ko ƴettude seeɗa kala hen ko seeɗa hay soko ujunnaje ujunnaje o nawa werta mais aussi wontoɓe tottano élage sen dutima caggal seeɗa to banggue laamu yaltugol ngu wontoɓe tottano ɓe mbiya yoɓe jaa toon kono ɓe mbi ko wonde soɓe jii toon ɓe jeyata killiraneɓe mabɓe ɗon aussi waɗaka préparé laamu ngun ɗon waɗano ɗum préparé ayso waɗano ɗum préparé il faut kala kaɗa waɗa a waɗa ɗum préparé ha yimɓe ganda ɗum ha gowa ɗum puɗɗa woppi jomumen mais sa ari tan a wi sibet ma mi mahnimon ga jeehe gayet mais yimɓe taw cuwa wowde yaade toon ko caɗele donc min pour min en wawno wonde taw wonno genre marché ji hebdomadaire walla jagge jour tan wiye jour naggam ko naggam yeyete no gaare nokku mani mon taw toon yimɓe gontonde ayi petit à petit peut-être yimɓe ene gowa so gowi tan ko toon gonoro toon lawol gotol Amadou Moussa finance ba gon guitta bagage tan ɗeɗo caɗele ɗum ɗon noon nana ɓooya saabu ɗum ɗo sa ƴeewi ko continuité woni ɗo élage koko jokki par ce que ɓeɗo ne ha hande kañumen ne wonno mbaɗirtuno Amadou Moussa garam mema ko to banggue hakkude mabɓe kamɓe laamu ngu e hakkude ɓe yeeyoɓe oɗo puuɗi en duure hen sahaji sa heeɗima ɓen yeeyoɓe jogoɗa jurum e mumen jogoɗa kadi en tant que neɗɗo tan mo ganduɗa neɗɗo julɗo kadi no élage haaldi ni ɗum ɗo fof so tawi aɗa yi neɗɗo kono oɗon jurum kadi des fois est ce que addata caɗele par ce que sa ƴeewi hen sahaji hay e laabi ɗi yimɓeɓe dañata hay to ndewi otoƴƴi dañata to ndewi ɗum ɗon fof ko encombrement mo ganduɗa so tawi ko gonga fotani wonde certes noon en guittani wonde ganduɗa kañumen ko hen guuri ko hen kadi ɗumin kono sa heeɓi ko ganduɗa a wiyama ɗum ɗo ar jooɗo ɗo ar ɗuminir ɗo beɗe ɗum ne wona ɗum foti wonde to banggue mabɓe an fof no jiiruɗa to banggue laamu ngu sa heeɗima ɗumen mbiya kañumen gone gonga keɗoɗa ɓe kadi so renaki so jurum nanguima wonko ganduɗa a waɗata ɗum to banggue lawol peewal e to banggue gouvernement normalement fotani wadde jurum mais malheureusement e Sénégal wona jurum noddirten ɗum mais ko banggue hulde oto joomu pertude ko wiyete ko électorat sabu eɗen gandi hande sa weeɗi micro mbaɗaɗo dekkir manam gegginare e nokku mum ɗo yeyanno wiyatma ko min pourtant gotanmi ko kaari ɗum noon ole élection ngaji paaɗi min hankkadi wonta o tan kaari ɗum wona ngu laamu tan hay laamuji ɓennuɗi keeɓi ko way noon nde ɗo toɓɓere jeeya koye toɓɓere mettude safrude ɗo manam ɗo nder leydi Sénégal kayre e inondation emploi des jeunes ɗum ko toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe koɗe toɓɓe tati mawɗi guila Sénégal heeɓi jeytare muɗum ñawdu ɗum wona ko weeɓi sabu holɗum ko gonka ka so tawi koto banggue inondation ko yimɓe koɗe ndiyam ɗo ndiyam rewanno so tawi koto banggue egginde yimɓe jeereɗi ko yimɓe gaari par ce que hande sen mbaɗi décrire sandaga inondation Amoussa jaafuɗa de won hen kadi ko gandanɗo hoorema ko enen kam ko enen jiiɗi kuuji meɗen yimɓe ƴettude ponuji nanne tiwoji ɗi ganduɗa hoorema gasanoji bon mi ara entre parenthèse ma o mi nani ɗum mi faami onon fles mo mbaɗa d'accord c'est à dire que banggue so tawi a waɗanno décrire marché Sandaga hande sa yeehi Sandaga par exemple sa yalti Petersen tan a naate Sandaga mais pourtant nden Sandaga waɗi tan ko nokku mum waɗi ko caali muɗum kin caali joni helama wone mahede ko wiyanno ko mbiyanɗa nane ko ɓe nawno koto nokku no wiye champ de course mais en jii koɓe jaabi mbi wondene koɓe jahata toon par ce que kilneɓe ɓe ganda toon mais so tawi kilan yeehi Sandaga koko eggina forcément namdoro holtoɓe goni c'est à dire ko yimɓe tawma wonano foti tawede yimɓeɓe ɗum il faut yimɓeɓe mbaɗa ɗum hakkillaji mumen hande tuggi ko wiyanma ɗo woni marché mo manam gare mo kalmi joni woni gare Petersen hayanma ɗo woni palais de la justice hayanma ɗo woni pharmacie Guigon fof
wattama marché Sandaga laabi ɗi koko berta boutikaji mbaɗa hen lawol ngol ne faaɗi donc noon so tawi laamu noon daari bon wiyata banggue jurum mais daari to banggue so waɗi ni ko woni ɗo ko fof ko ɓuuri hen ko hewde presque commune wotanta janggo e jaam en wasa électorat ɗum ɗon hunde yarta yeeso ɗum woni addi probléme hakkude Dakar Plateau naɓe ene wonde Dakar ville hoore muɗum donc hunde kadi ƴette manam waɗe politisé hande o ko jiiɗen ɗo Colobane ko ɗum koko jilli politique mo woni kanko chef de gouvernement ko wi ko par ce que arde ha yetto wi wonde mi tinani ko watte ɗo henne ko préfet ko ministre de l'intérieur ko presque hunde mairie ji mbaɗi ɗum ko waɗe dégage responsabilité muɗum manam ko dogde responsabilité muɗum jimi wiide kadi hulde janggo e jaam woto ɓeɗon duttade kucca e maɗa mais ɗum fotano wonde en matière de banggue golle en yimɓe gonani e campagne goni koye golle haalde ko woodi ko on pelli oɗon mbaɗa dekki manam oɗon geggini yimɓeɓe kaale ko woodi ko tan kaale gongo par ce que janggo e jaam Sénégal naɓe kangaka so chef de gouvernement dari wi wonde mi tinani ɗum ɗo mi fintan suba jimi ne waɗe ɗum ko hunde hulɓinide par ce que hunde fof tongre koye manam koto banggue ko wiite batu jagorɗe te on ɗon note circulaire ne yirlotno guila le 7 mai so chef de gouvernement wiitina ɗum ne hulɓini ko heddi ko noon ko politique o naati hen kamɓe politique o kañum waɗum naati waɗi ɗum hulɓinaade ko kala laamiɗo wiyatamaki e wonde natti ƴewde mandat mo laami o c'est à dire que moƴƴuno ko sa laamima kuccita e mandat mo tatta ɗo holno pewndita ɗum à tout prix yo few tan a fami mais so tawi comme par exemple an aɗan miijo mandat ɗimmum a fewnata mi ara feere nde haade ma yewtude feere nde pour ɗum ɗo iwa ko feere sattude kono noon ne wawi wonde Abbas jubbi hen joni joni wonde ko haade ma finde suba tan mbiya gegge min nawi on to ɗum ɗon ene foti wode ko fuɗɗi kaldigal ngal fuɗɗo batuji mbaɗe comité ji mbaɗe commission ngaji mbaɗe yehe ha ande nanondirama famama communication hawri yo bang aha noon lewru nangam ñalawma nangam oɗon geggine oɗon paare to ga koni yimɓe kolle conséquence gonɗo e on ɗon faado par ce que so tawi hande wota Allah wat so jeeri sumi pour sappo pompe yetto nokku cumɗo ko probléme hande wawa ɓosde ha neɗɗo jaro koye ɗo saha noon oto donc noon feere nde woni tan ko yoɓe mbat peeje goɗɗe ganduɗa ko peeje lelna taw wona feere noon ma centre commercial taw ko 3e 4e étage wiye wonde onon wertoɓe gay laabi joom budget 100 000 francs yo ar hoɗoya e sa nokku mo ganduɗa ko 500 000 jarata ko neɗɗo joguiɗo 100 000 marchandise ma fof ko 100 000 francs mbiɗa ya ar oɗon nokku o jarata ko 500 000 wamba ɗum waɗa ummoto gonɗa ɗo ɗum jibinata ko frustration donc noon ɗum il faut laamu ngu miijo hen bawɗo wakkade ene yeeya yo nawi nokku ɗo wakkete hen yeeye bawɗo wertude ene yeeya yo nawi nokku ɗo wawi wertude ene yeeya ko ɗum woni gonga ɗum ɗon ma won solution mo ganduɗa peut être itta caɗele ɗe kono tan ko caɗele ɗe ganduɗa kam safrude ɗum ɗo sattat no feewi sabu en jii no yaari ni kadi en jii ɗeɗo caɗele ɗe addi kono woni probléme o ko hen sahaji ɓe gaccata ko ha hunde ɓurta ɗo fonno haade ɗo ha ɓurta juuɗe ɓe puɗɗo wiide eɓe jewta e ko nandi hen hande o eɓena mbaɗa jewte mabɓe dialogue nana waɗe ɓen marchand ji ɗi mawɓe mumen nana jooɗodoro e mabɓe kamɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe gardi mairie ji e ko nandi hen ɗum ɗon noon cikkumi ko kañum fonno adade ko nden yonti peeje daɗɗe yimɓe ƴeewa noɓe lelniri ɗum ha feere nde wawa laatade nde ɓe puɗɗo huccande e golle ɗe ɗon ko wona ɗum Amadou Moussa koye ma mi nda waɗi soufflé mi anda kono koye ma gadorto mami waɗ inchallah mami haalir jam oɗo fonno ma gadorto mi haɗi yam faade hélas ko Allah haali CEDEAO hande o kañum AES ina wayno woni ko yarda ataye e ɗeɗo balɗe sen ƴeewi e ndeɗo yontere sabu sa ƴeewi e mayirɗe yontere nde ko nden someji ɗi mbaɗi machallah woodi pellita ƴettade hen woodi kadi ko heewi ko yalti hen to banggue darde to banggue ɓen ɓe ganduɗa kamen goni leyɗele Sahel ɗe so tawi en mbi noon mi haali nane ɗen leyɗele tati ɗe ganduɗa kañumen kaɓɓitima mbi jalti e CEDEAO ha laaɓi ceer e oɗo saaha darni tamande mumen kañumen jahana koye mumen jalta e oɗon CEDEAO an hol yiyande ma hol battane walla hol gartam to banggue CEDEAO kadi holko ɗum jogori jibinande ɗum kono kamɓe kadi holko ɓe jogori dañde hen to ɗum gartam walla ko caɗele wona gartam ɗam ndeyaɗam fooƴi ɗam wonata ko gartam pamɗuɗam vis à vis e caɗele ɗe caɗele ɗe ɓurata heewde mi eto haaldude seesa ko kamɓe
wiyeteɓe alliance des états du Sahel AES on ɗon on jeeƴi tan kadi Sahel ko leyɗele kewɗe ndendi Sahel par ce que enen mbiyata ga en didol Sahara donc noon les états du Sahel ko tati corti hade oɗo état hade oɗo 3 états waɗede créé taw il faut ganden Sahel ene jogino aussi comité woni G5 Sahel enen goto hen foof noon mission mo jogino o emo goɗɗo jogi o jiida c'est diamétralement opposé le G5 Sahel wonno ko Mauritanie Mali Burkina Faso Niger et Tchad ɓe ndenduno oɗo G5 Sahel tawi fandare nde ko rendinde ko wiyete ko force conjoint woni gadda ɗum mi adda ɗum to banggue koninkoɓe ndendinen paloɗen wiyeteɓe wadboniyankoɓe ina ɗeɓi nandude seeɗa noon e création des états oɗo manam alliance de woni ASO kono noon ina serti par ce que oɗo waɗa créé ko fin 2023 holko adni wadde créé oɗo ko sababude Niger waɗi coup d'état mo ganduɗa kam woni Mohamed Bazoum CEDEAO jooɗi sommeji kewɗi waɗi menacé wiine waɗa constitué arme pour waɗade libéré mo ganduɗa ko woni on ɗon président dessus e on tuma noon Mali wi tati memata jeenayi saabu kañum e Niger nandi Burkina Faso wi tati memata jeenayi saabu kañum e Niger nandi ka so tawi ɓe gummuyima janggo e jaam e Niger ɓe mbi aha hon ɗum ɗo ne wonno ga e banggue Niger e Mali banggue Burkina e Mali donc pourquoi pas jehen toon ɓaɗen mbaɗi ga réussir donc ɓe ndiɗo mbaɗi bloc tawto e Niger ɓe mbi kala mem ɗum Niger maɓe kelmaɓe taj joni noon rende ɓe jooɗi ɓe miiji pourquoi pas enen tata mbawa wadde créé état sen ndendini doole meɗen jaltene CEDEAO hankkadine hay état goto suusa arde taw en enen ɓeeɗo ɗum addi feere nde ɗo koye fin hedde septembre je pense ko octobre 2023 wonno miijiri daɗo e on tuma noon miijo ngo arti maayi menace o heewi kono CEDEAO yaari caggal ɓe mbi noon ɓa CEDEAO yaari caggal ɓe dañi force nder pourquoi yimɓe continue ko mbino ne mbaɗa ko joni noon ɓe mbaɗi ɗum élargir ɓe mana ɓe jaññi ɗum ɓe mbi wonde natti tan wonde rendinde doole meɗen pour kala janɗo men joftoɗen ala kono noon to banggue faggudu économie to banggue environnement to banggue habtade jihadisme joni noon ɓe jaññi ɗum kamɓe ɓe mbaɗi alliance des états du Sahel joni noon gartam ɗam gador toon par ce que ne fooƴi gartam ɗam woni ko kamɓe tata maɓe jewtid maɓe kaldide par ce que kamɓe tata nandi destin nandi janggo noɓe mbayi noɓe gardi pouvoir e noɓe kutori e noɓe kutora fof nandi kam fof kadi aussi ɓe pin suba goto ɓe dumti leydi ndi ganduɗa ko jimnoɓe adana woni leydi wiyetedi France saabu jirno ɗum wondene ko leyɗele CEDEAO ɗe elle ko ambassadeur uji France jooɗi ga joni noon kam fof nandi ɗum ko gartam par ce que ittude ɓoggol jeeya manam ko wiyete manam jeyagu e dow dane ma ɗum ko gartam ko hunde moƴƴere ƴettude hunde fof ƴettana ɗum hoore ma tawi waytaki Samba waytaki France ɗum ko hunde moƴƴere so tawi woni yaltude France CFA so tawi wawi wonde ko hunde moƴƴere hay sinno tawi namdi ko duuɓi kitali namdi ko réflexion mami juuno sen noon jafoɗa halimata pour état de famille eyyi joni noon ɗum ko gartam so tawi woni kono c'est difficile par ce que wona janggo tan wonata adni wiide c'est difficile mboɗo yannaɗo joomam oɗo état AS o wona juutowo pourquoi so tawi wonɓe pouvoir ɓe hande ɓe gummima ɗo quelque soit noon so ɗo e duuɓi temedere so ɗo e duuɓi capanɗe so ɗo e janggo soɓe gummima ɗo ɗen leyɗele mabɓe fof ko korte CEDEAO so wonti civil en par ce que hande kam fof ko militaire en ko miijo militaire ɓe jogui ko miijo filñitiɓe hawnitiɓe jogui donc so civil en gari forcément mbattat renégocier garta e nder CEDEAO te ɗum so woodi ɓe kadi ma jomumen mbawa jaɓɓe no hannirta ni to banggue noon faiblesse walla to banggue caɗele tijjaɗe ɗe ko caɗele kewɗe wonande ɓesguɗi ɗi sabu ɓesguuli leydi ɗen leyɗele tati par ce que tawi on berima CEDEAO caɗele no mbawno mawnude ni nder CEDEAO on berima kadi heddi ko jomumen sen naata e nokku ko ma namde ɗum walla so bagage naata ko ma namde ɗum ma fawne goɗɗum libre circulation des biens o ma addanɓe caɗele mawɗe to banggue panafricanisme o heddi noon ko kadi to banggue caɗele goɗɗe ɗe ma ɓuur feñde to banggue faggudu ɗen leyɗele nde tawno leyɗele tati ɗe limtan ɗeɗo fof ala hen fof jimɗo e gueej ko wiyete maire hay goto e mabɓe jimani océan atlantique kala hen mo bagage mum arat rewata ko Sénégal Burkina Faso walla Bénin te gotiri fof e ɗe ene herodiri leydi ganduɗa ndi ko Sénégal walla leydi Côte d'Ivoire walla leydi Bénin donc so ɓen taƴima e CEDEAO te ɓen koye CEDEAO taƴete manam tawate firtine
ko be gaddani problème besguli mabbe cadele musde te kadi wona vraiment problème mijaado jango jam hab mbaaw yarude caggal e ko yitengal pellitam ko non Amadou Sane yenn ma wadi fayida le tawna do fiti to bangi caggal leydi ko nandi hen Elhadji Bassar hande o CEDEAO LG gila CEDEAO darna boyi ko ina wona duubi capannay hande o ko entité mo ganduda machallah ko mantinido kono kadi darnde mudum kono de be ganda kamen woni koni kobbe hande walla won e jeunesse be biyata ko wonde CEDEAO ha hande woni koy juude ben tubu hobe ko wayno dowla France tawi en badi préciser an to bangi on fannu bele ada yi kambe de do darnde ko be fodbe darade dum hani leydele godde ina garta e mabbe walla be poti rutade cagal gilay law hade de cadele de ama Moussa de wiide garde ma non adandi d'abord ko ari fof cadeli bon ngana hormade hande enene nder Afrique ben ko burko wonde cadelde woni cukagu hande ko jogi esprit de révolution manam yiddi wiide e wonde alay sago men gittu ko wonno ko ha laaba car men gadda darde men c'est vrai nam mi wasani mi riwtani dum don fruwaaru wonde kono ay kala kan jida adum sa yidi few a force ta dum sa forci so taji tan bonata juudi ma walla ni sa forci wayat ko ko ngaray suudu mulen tawa ngodi falantere mo damal mbiya rewru falantere sa rewru falantere sa netan a andak tawta nder donc kala ko tawda nder se ne won tan to mak cadel a fami alors que lawul no wadno adwa rewdu lawul tan ha nata damal nata donc hande sukabe hebe nder Afrique ina heewi mabbe jogiibe on don esprit wonde alay sago CEDEAO umodo mais joni non kambe be mbadani mesure so CEDEAO ummim do holko jogori jibinde holko jogori jibnande diwan donc ce qui fait que kala hen ko wawi hen wonde en tout cas min pour min min wadanno ko tempo be nyaara habe keba habe funti lani et surtout yidde beedir hen setan jafuda wiide wonen CEDEAO woni koy manam haajo leyel CEDEAO woni koy jiman toubakiri en l'occurrence France dum nam ene wawi mijeede kadi gongdine sabu faisabilité o kon non kiba an jalta e dum gitta boggol toubak bonodal bo kari mbatta boggol toubak e dane mara parce que hande les états du Sahel din don alliance on don kambe tarbe fof sa jeewi goren fof non wadi rapprocher Russie donc ga ndokda ko France a yani yega e Russie donc garta mum to woni te wondi ko dum woni dum bim ko rek nata e suudu taw nati dak falantere donc holko tawita ton Allah andi le populisme on don tan jibinde way adande mo cadel jangde ngand hormani a wadum min ban goddo woni comme par exemple ay hunde aswa dum dolde min kam mi yaade ne lam militaire islam militaire ko wada tan ko sibi wada exécution tan koy ordre wala hunde ko ndol tan ordre tan chef mas woni dow si mom dum do yowat tan wadi ala hal ala wadde riposte ala idara ay tandis que maintenant l'amu civil kany modum boud wadum fewde aussi que hay so tawi démocratie on manki kanyum buri kam holnaade kanyum sabori vraiment l'amu militaire parce que l'amu militaire ka cadel bal o hojomaaji men nan doga dattaki Elhadji Bass to bangi on médiation hande o président meden Bassirou Diomaye Faye e bi ko o darde médiateur belene wawa artirde ben holno jiruda odon fannu bele Bassirou Diomaye Faye kanyum hoore mudum hay so tawi ina wallondira hen e hoorejo leydi Togo ko nandi en bele omo wawi hebde odon fattangi bon mi sikkani bon seulement non adandi kanko ndo ƴettilam tan o edi o yehme afam yimbe cikkano bom est ce que peut être ma ko mudumin kono c'est comme si hande kanko ko dutti cagal parce que no vitesse mo arduno yabande ben don et c'est comme si ko dutti cagal ni kam ko dum jimi joni duttirgol mak cagal ngal don en waji parce que wajibe malien oden jirani mo non jirani mo gondese jiri mo ko yeso wonde kanko ko dutti tan kanko ni o buri wonande ko CEDEAO dum wadi pour o wawa dañde ton tan fartagne wawa artirde so dañi dum ndaw kaw mi sikkan te wawa mais kongol dabbol tan biyammi ko dum mission impossible so min wonnomo d'ailleurs mi jabata on don désignation parce que
refsat hen tan ko humiliation o eto kay au moins d'accord mami ari hen yo eto nam ɓaade o jaɓi kono noon hande détermination mo ɗi militaire uji jogui Assimi Goïta Ibrahima Traoré sehilma wondude o kam woni général Tiani sa ƴeewi joni kanko Bassirou Diomaye président de la république o wadda désigné ko yo wallodire Fornia Simbeyadema woni hoore leydi Togo mo Djiby Dieng andi no fewi je pense ko président makko donc noon so tawi ƴeewi on ɗon ko ɓoyani ko Ibrahima Traoré wonko waɗimo accusé no fewi to banggue haken addana médiation ɗon herƴude donc firti on ɗon janggo e jaam Fornia Simbe so woodi aroyde Wagadugu ne beele ma yindiri e kanko colonel Ibrahima Traoré par ce que ɗin konngudi ɗi keeɓi nokku ha jabodiral waɗi donc noon kanko chef de l'état Bassirou Diomaye Diakhar Faye mbeɗa yiɗi leadership sénégalaise feeña e médiation makko to banggue CEDEAO ko noon arani e bon moment arani e bon moment ari koye mauvais moment par ce que mission mo halfina o ko mission quasi impossible par ce que ɓeeɗo ko deten maɓe jaaɓe mbay kono hankkadi mbay comme no ɗum no wiyatno wona ñiwode guirja kañum selata so tawi tuggima ɗo koma fiye miro pam nde luto caggal donc ɓeeɗo so wonaɓe koyɗe piye mir ɓe gandi koɓe kaliɓe ɓe jaara caggal ɗo ala ko neɗɗo wawi mabɓe haydara haygo so tawi a ƴeewi Ibrahima Traoré no mbiruɗani sehila mo so tawi a ƴeewi tan kanko rigueur mo ko populisme hay hunde ko populisme aɗa andi Halimar min sinno ko sago kamɓe nden bande alliance c'est à dire yimɓe ronkuɓe folde un petit groupe de terrorisme e leyɗele mumen gila 2012 haaji on donki folde ɓeeɗo ñande fof jomine ɓeeɗo gagnade terrain ɗe ɓeeɗo warde ɓesgude ɓeeɗo warde militaire uji mais onon kucci tan aussi no way tan comme no mbiyata wonde Allah ne heeɓe tenaɓe ne kaɓe koye mumen onon on donki folde ɓeeɗa no wiyatno ɓen terrorisme en tokosɓe dutɗon kadi mbiyon kadi koma kadi kaɓone koye moɗon woni kaɓone CEDEAO ɗum vraiment forano wonde CEDEAO ɓe kaɓato joni CEDEAO ɓe kaɓato wawnoni wonde yewtere heeri nde ganduɗa taw ko hen tan yewteten nde tawɗo ko hunde yajde no fewi ko haalte hen koni heewi hélas toɓɓere men wattindide ko hen faaɗen ko ɗe caɗele ɗe ganduɗa ene teska toon to Kafountine tawi ko ngakkere nden kam mawko woni toon en jii oɗo Awa Cissé mo ganduɗa ko debbajo mo fittano mum yooɓa e nder suudu mum e yeeso sukaɓe muɗum ko hunde musde hunde mettude hunde kadi nde ganduɗa vraiment foti daranede ɗum noon o fawti kadi koye wonɓe nde ganduɗa won victime aji goɗɗi ɗi ganduɗa kañumen ne lorinoma toon e oɗon banggue hélas hol miijo ma e kan wonka eyyi ko artude tan e ngakkere ndenka aɗani min Sénégal waɗi ɗum jahde so tawi comme par exemple so jaayi waɗi joni tan eɓe jiitat joomum ɗum kay yoɓe palo haade mum wadde ɓayde eɓe jogui possibilité e moyen wawde so hunde waɗi tan eɓe jiita joomum mais yoɓe palo mi yiyani ko ɓurɗo muuse te e aduna ko ɓuri muuse mi yiyani debbo wiyani waɗani hay so tawi wino ni hay so tawi koko wino waɗi hay so tawi koko wino waɗi vraiment huccidde mum tan bara ɗum kam so Allah yorde fittande yewtani ɗon yorde fittande yewtani ɗon te rutti kadi ko laamu ngu ko faiblesse laamu ngu emin hen par ce que laamu ngu ngakkere ndenka kañum kam en jogani men ɗum ha timmi mi anda fof keɓe jogani men kono eɓe jogani men kam ngakkere ndenka par ce que ɗum ɗo wona toon tan ñande fof ma nan ɗum guri men seeɗa ɗiɗo ñande fof ko nanta ko yimɓe tadi tan jeehi naati pelli ƴetti bagage janan ƴetti kalis janan nawi jeehi mbari kadi wona ngol tan fuɗɗi voilà tu vois Amadou Moussa yiyande ma e ka ɗon wonka hojomaji meɗen koko dogi ha laaɓi d'ailleurs kanko baɗɗo ɗum o wona ngol won laawol gandu noon waɗa ko wayni o tantino kadi wadde noon e sukaɓe rewɓe ɗiɗo woɓɓe hayso tawi ɓe daɗino e juuɗe makko mais ngol laawol no waɗiri ni eɗo waɗi ɗo e baɗɗo o e baɗaɗo o fof ɗum kadi ko vraiment ko ɗum débat ene jari kadi hakkillaji fof manam garta e miijade hol janggo en tout cas ɓesguɗi ɗi e koye mumen c'est vrai wonko Abbas haali ɗon e foti wattede hakkille manam wiide wonde so jomum waɗi bone tan jaggirta ɗon ɗum ko karallagal ngal Allah hokki kono Sénégal ɗum ko ma baɗal waɗa ndeɓe ganda ɗum kono noon haade wadde nde ɗum karallagal men yettaki ɗon taw par ce que ɗum il faut un service renseignement mo ganduɗa o ko service renseignement des robots so wiide robot noon
tawi ko ordinateur wi par ce que kala neɗɗo cikkaɗo walla meɗɗo wadde ko wiyete ko bonande waɗe ko wiyete ko empreinte uji muɗum walla base wona e base de données to banggue service pénitentiaire ɗum ɗon aranani taw ga e Afrique no fewi sona taw ko Kenya walla Afrique du Sud kono leyɗele mbaɗe no États-Unis hande ɗen gandi kala ko neɗɗo yiɗi wadde tan miijo tan déjà so haalano taw soupçon arade dow muɗum par ce que ɓe keɓat alerte wonde oɗo wonko heblanto ɗum woni ko jiita saha jodda wiye wonde risque attentat ne woodi walla risque attaque ne woodi yimɓe yo ndentoɗe yarude gueej ndentoɗe yarude supermarché ndentoɗe yaade stade sabu service renseignement o tini wonde wonko heblante enen noon en jettaki ɗon taw kono noon eɗen mbawi yettiyade ɗon e jamonuji gareji so tawi hande eɗen jogui data center mo ganduɗa ko nokku ɗo wawi rendinde donnéji mobile walla donnéji personnel yimɓeɓe foof kala jiɗɗo wadde hunde ɓaade rewni ɗumen to banggue onno réseaux sociaux walla rewni ɗumen to banggue téléphone so woodi won action waɗata tan laamu ngu ne wawi famde joni oɗo won ko yiɗi wadde heddi noon ko holto faari ko yiɗi wadde ko walla holmo faari ɗum noon ko systéme mo ganduɗa ko informatisé de taw leydi ndi fof ko waɗa informatisé ɗum wawa huftidinde kono eɗen gandi weɓani par ce que waɗi ko Kafountine nokku mo ganduɗa ko kirol hakkude men e dowla Guinée e hunde e Gambie baɗɗo kadi aussi wona sénégalais ko goɗɗo gummide caggal leydi meɗen manam ko caggal leydi gondi te ko garnoɗo ne yilo asde kanŋe te eɗen gandi ɗum hande ne wonde eɗen gonde on probléme ko wayno Kédougou hande ne jogui on probléme nokkuji zone uji miniéɗi fof ne jogui on probléme jomumen garat son donki dañde golle duttoro koye ɓesguli ɗi ene vraiment ene donc alay sago vraiment laamu ɓenni ɗo ngu wonko wanno hen saabu sa ƴeewi village mawɗi fof waɗama ko wiyete ko caméra ji surveillance uji beele so neɗɗo waɗi hunde ha haljeti helde boutique walla yante neɗɗo tawi image ne waɗi exploité jomum wawa jagguede kono noon ɗum tan aussi yonani noon konngol ma battindingol Amoussa mbayningu kono noon gasi ha laaɓi ko wayandirde moɗon kadi e ñagade on yafuye yo Allah hokki hen tawtorede sahaji goɗɗi inchallahu rabbi yettudemo e ɗon ngo El Hadj Abbas aussi e banggue haralleɓe men kamɓe kala ɓe jettama ɓe jarama noon El Hadj mbayningu eyyi ko tigi rigui sowona jarnudemo tan e suɓade toɓɓe baɗɗe fayida aussi addan ɗum bandiraɓe yo Allah hokken no mbiɗen ni e gardin ndi tan yo Allah hokken taw vraiment ko haala ko foof noɓe mbawa ɗum famde no hannirta ko noon cikkumi ɓe faami ko haala ɗo ko machallah ɓen bandiraɓe yeɓiyankoɓe a yaw PD TV onon ne on jettama on jarnama onon ɗiɗo foof on beltanama kadi no feewi e ɗiɗo développement ji ɗi ganduɗa on mbaɗi ɗum e oɗo actualité mo ganduɗa woni ɗeɗo toɓɓe ɗe gadduɗen ko adi fof ko wiide tan bandiraɓe ɓe ganduɗa kañumen goni yeɓiyankoɓe PD TV tengti e accuɓe hakkillaji men e ndeɗo yewtere men pamen pamminen yoɓe gandu hakkillaji men ine e mabɓe e kala e saaha eɓe ɓeydo sembinde en e kala e saaha so tawi eɗen jiiya message uji mabɓe eɗen jiiya kadi tolno yeɓiyankoɓe ɗo tolni ɗo machallah vraiment ko motivation ɓeydanta en woni softede ɗum waɗi kala e saaha eɗen badda hen takken hen becce men no moƴƴi ha mbawen addandeɓe ɗo ko ganduɗa ko kañum tigui woni no mbirami ni tan e kala e saaha ko natata e hakkillaji mabɓe kono kadi deeƴa e ɓerde mabɓe ɗum noon en jetti Djiby Dieng to banggue karallagal to walla to banggue caméra banggue montage en jetti Ali Fall bandiraɓe gasi ko ɗum ɗo wonno yewtere men pamen pamminen e oɗo aset hande aadi men ko aset goɗɗo so tawi gueno ñaawi ɗo e nden e yo jaam e kisale e nden ko Allah woni men enen kala